Bismillah on trama yampino fewi horo bandantona be keri mala horo bandantona be keri mode eske be pari horo yimbe aado be ngoni mo be keri mala tuugo do mashallah on salminama on jettama on trama yabu e darne de jonne de wayasuji judi ni jango fadi fof en salmini aado e hoore mum kambe woddi mum kambe famille mum mondirabe mum miñirabe mum rewbe mum hoddibe mum en salmini jarga sare o salli almami mawbe rewbe sare boomi ceme dali sagatabe sugabe o beltanama kala ko ari wiyama bismillah trama yabu cede walla ko tay DJ atum man simili men mi jumat wadde ko bawden wi kala gido gardo kala fansi gardo awama bismillah atrama yafe ali wala kongol forum lawol pengol e wonni koddo fofo e sista maria barane be kelle bare juri mo do kellane ado kala ko jida he aduna ijogi sababu cagal Allah ne laado ko adama tagidu gannodiral amen tike gonde hakkude amen machallah ha wadi no wayni barane samba kelle samba ko do mo e wondi rewbe adama be barane be kelle gaay kala gido hore mi wani tugo mi dara bare juro mi bile mi andi jumat barane suraji jaw kelle madina towal acum man Ousmane dollar e leari do barane mo kelle bare juro do dollar nanda e sefa barane kawdi bay sarne kelle est ce que on pare pour nous wela o sare ajana be keri c'est bon est-ce que on kata ga bo sugama be mbaga fuuy non comme no ale wala ko ngoni bare juri mon to do est-ce qu'on pare pour nous wela hor bama dini ngoni bomi do be keri ko janga be kay bomi ni bare ni juri mo mi dara est-ce que on gata o bare ni mi dara voilà très bien mawdo sengango way sengamango joron ko min peccobe hiro go min dara sengo hongo furta wellu sengo hongo buri waaw wellu concert anani rena ta kadani